Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngarti e winndannde men hannde. Hannde noon, eɗen ngari janngindema no nganndirta alkule mawɗe to bannge e Pulaar. Ko ɗeeɗo alkule tan njanngetee e Pulaar. Ɗeeɗo alkule ko 32 alkulal woni ɗo. Kanje fof ko mawɗe, wadde paama ko ni alkule mawɗe mbinndirte. Waɗaniima noon dow to, goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. So a ƴeewi bannge ma nano, a nana dow, les mum ko e, les mum ko i, les mum ko o, les mum ko u. Wadde a faami ɗo a o woni ɗo, ko ɗoon ba mawɗo woni, ɗoon ɓa mawɗo woni, ɗoon ca mawɗo woni, ɗoon da mawɗo woni, ko ɗoon ɗa mawɗo woni. Ayi ɗo e o woni ɗo, ko ɗoon e mawɗo woni, ko ɗoon fa mawɗo woni, ko ɗoon ga mawɗo woni, ko ɗoon ha mawɗo woni. Ayi ɗo i o woni ɗo, ɗoon woni i mawɗo, ko ɗoon woni ja mawɗo, e ka mawɗo, e la mawɗo, e ma mawɗo, e na mawɗo, e ña mawɗo, e ŋa mawɗo. Ayi ɗo o o woni ɗo, ko ɗoon keɓɗa o mawɗo, e pa mawɗo, e ra mawɗo, e sa mawɗo, e ta mawɗo. Ayi ɗo u o woni ɗo, ɗoon keɓɗa u mawɗo, e wa mawɗo, e ya mawɗo, e ƴa mawɗo, e mba mawɗo. Mba noon mbatta ko moh e boh ndendinta wonta mba. Nda mawɗo, ko na e nda ndendinta keɓa nda. Ko na e ga mawɗo ndendinta keɓa nga. Ko na e ja mawɗo ndendinta keɓa nja. Ɗo noon luural nan ɗo. Ɓe heen mbi ko koƴombowal, ɓe heen mbi ko qa. Ɗo noon ko luural. Ɓe heen mbi ko qa mawɗo yo watte heen. Ɓe heen mbi alaa, qa o wona Pulaar, ko Arab jiggaaɗo. Ɓe heen mbi waɗi koƴombowal tan fawe ɗoon. Timmitinde 32 alkulal. Ndeen noon, alluwal men nan ɗoon, njanngen, ngaynen, ɓaaren. Bisimilla. A mawɗo, ba mawɗo, ɓa mawɗo, ca mawɗo, da mawɗo, ɗa mawɗo. Jippo les. E mawɗo, fa mawɗo, ga mawɗo, ha mawɗo. Jippo les. I mawɗo, ja mawɗo, ka mawɗo, la mawɗo, ma mawɗo, na mawɗo, ña mawɗo, ŋa mawɗo. Jippo les. O mawɗo, pa mawɗo, ra mawɗo, sa mawɗo, ta mawɗo. Jippo les. U mawɗo, wa mawɗo, ya mawɗo, ƴa mawɗo, mba mawɗo, nda mawɗo, nga mawɗo, nja mawɗo, qa mawɗo. Ɓe heen mbi ya waɗ koƴombowal, ngitta qa o. Ɓe heen mbi hoto ya waɗ tan qa o, mbaasa addude koƴombowal. Ko woni fof tan janngu mbaawa, ceerta e luural. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa njannga ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo ma, ɗakkoɗa sara makko, omo hollu ma haa njiita alkule ma, ɗo ɗe kaaɗi. Ɗo so ɗiggi, a serti e majjere, Kala ɗo alkulal manngal winnda ka janngoowo. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sa dañaama saggit ma, noddu en e 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp men o, ngara caggitoɗa. A saggaani ko ɗum njiɗmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.